Bismillahi rahmani rahim. Naam. الفصل السابع. Naam. في ذكر وفاة أمه. Naam. صلى الله عليه وسلم. Naam. وجده عبد المطلب. Naam. Ngal ɗo damal haalata ko jangtaade. Naam. Cankogol yummum Annabi. Naam. E taaniika. Naam. Jibinɗe baam makko o. Naam. Biyeteeɗo Abdul Muttalib. Naam. وولاية أبي طالب. Naam. E heettude Abi Talib. Naam. تربيته, nehde mo nde. Naam. بعد وفاة جده. Naam. Ɓaawo maayugol taaniika. Naam. وما يتعلق, e ko yowitto, بذلك, e ɗum. Naam. وعام, hitaande. Naam. أربعة, nayi. Naam. أو ستة, walla jeegom. Naam. Hitaande nayɓere nguurndam Annabi. Naam. Walla wiyaama ka ɗo dañi duuɓi 6. Naam. هلكت, ndeen sanki. Naam. Won maayi أم النبي, yummum Annabi. Naam. بأبواء, nokku ene wiyee Abwa. Naam. أو الزهم, walla nokku biyeteeɗo Zuhum. Naam. Zuhum ko اسم من أسماء مكة. Naam. Wiyaama ko toon o maayi. Naam. Kanko yummum Annabi. Naam. Nde Nelaaɗo dañi ngal ɗo luural. Naam. أربعة أو ستة. ستة o ɓuri lollude. Naam. Ko nde dañi duuɓi 6. Naam. Yumma makko ƴetti mbo. Yaade korɗo muɗum. Naam. Wiyaama hay Abdul Muttalib yaade e maɓɓe. Naam. Eɓe njehi juuroyaade. Naam. Maanaa ne jooni. Naam. O juuri yo qabri. Naam. Abdallahi, sabu toon o ubba. Naam. Woni wiiɓe ko haawiraaɓe makko. Naam. Kanko Nelaaɗo min Bani Najjar. Naam. Ɓeen o yaano salminoyde. Naam. Kono noon, Abdullahi toon, Abdullahi janoɗo e ladde tan. Naam. Ma e ladde. Naam. Nde juuroyaade ɗum. Naam. Nde ɓe ngare artude noon. Naam. Nde ɓe ngare artude. Naam. Tawi ɓe njuuriima haa ɓe ngasni. Ɓe ngoni toon lewru. Naam. Ɓe ngoni artude, ɓe ngari haa Abwa. Naam. Ko ɗoon yummum Annabi. Naam. Sanki. Naam. Abwa noon, hakkunde mum e Makka. Naam. Ko 249. Naam. Kilomètres. Naam. Hakkunde mum e Madina. Naam. 275. Naam. 250, firti ko Makka ɓuri ɓallaade. Naam. Makka ɓuri ɓallaade. Naam. في دار. Naam. رائعة. Naam. Ko e galle Ra'i'a. Naam. قبرا لها, ko ɗoon wamulde makko woni. Naam. ذكر, jangti. Naam. القاموس. فيها. Naam. بعين, ko ayna dariiɗo. Naam. غير منعجم, mo toɓɓaali. Naam. Woni رائعة. Naam. رائعة. Naam. Daaru Ra'i'a noon woni ko Makka. Naam. Te Abwa ne woɗɗi. Ɓayri ko 200 mbiɗa e 49. Naam. Kilomètres hakkunde mum e Makka. Naam. Te kadi kanko o ubbiyaaka toon. Naam. Wadde won wiiɓe ko ɗoon o ubba. Naam. A nani dey? Kono Daaru Ra'i'a kaalteeɗo o. Naam. Woni ko Makka e hoore muɗum. Ceerno denndinɗo, jiɗɗo renndinde konngol ɗi ɗiɗi. Naam. Wi, إنها دفنت. Naam. دفنت أولا بالأبواء. Naam. ثم نبشت. نبشت. Naam. ونقلت إلى مكة. Naam. O ubbaama Abwa. Naam. Kono caggal ɗum, o ubbita, naam, o ubbiya Makka. Naam. Ɗum ɓuri renndinde konngol ɗiɗi. Naam. A nani de? Naam. كانت, o laatiima, kanko yummen Amina. Naam. تريد, omo muuyi. Naam. إلى الأخوال, feewde e haawiraaɓe. Naam. زائرة, omo woni juurotooɗo. Naam. وفي الإياب, ko e gartugol ngol. Naam. القضاء, hoddira. Naam. آت, ari, من الحكم, umme Allah. Naam. A nani? Naam. Eɓe njaano ko salminoyde haawiraaɓe. Naam. Maanaa ne jooni, haawiraaɓe makko min Bani Najjar. Naam. Haawiraaɓe Abdul Muttalib. Naam. Holko waɗi ɗum? Naam. Abdul Muttalib. Naam. Jibini ɗum ko Hashim. Naam. Hashim wonnoo koye ɗannaade. Naam. E caggal nguurndam muɗum. En fayi nokku ene wiyee Gaza. Naam. O wirti Madina. Naam. O resi ɗoon debbo ene wiyee Salma. Naam. Nde o yehi Gaza, o maayi toon. Naam. A faami? A nani de? Eey. Ɗum waɗi noon. Naam. Ɗum kanko oɗo maanaa Hashim, ko ni o maayri. Naam. Jooni noon, kanko yummen Amina, Naam. o ƴetti ɓiyiiko ko ɓaawo dañi duuɓi 6. O wi mbeɗa yaha Madina salminoyde. Ɓe ngoni toon lewru, ɓe ngari artude. Naam. Nde ɓe ngari haa Abwa, Naam. ɗoon Amina sanki. Naam. Woni Nelaaɗo, yubba mum maayi. Naam. E lebbi 2 omo woni e nder reedu yumma makko. Naam. Yumma makko maayi, omo dañi duuɓi 6. Naam. Eɓe ngondi e korɗo makko. Naam. Omo wondi e korɗo makko Ummu Aymana. Naam. حكى السيوطي. Naam. Habri Jalaluddin Suyuti. Naam. Oɗo wi نيل, heɓde, المعدنين, oogirɗe ɗiɗi. Naam. Woni yummum Annabi, baamum Annabi. Naam. O wi ɓeen keɓi نجاة, daɗal. Naam. O wi لا تهن. Naam. Woto firtu noon. Naam. Woto firtu noon. Naam. Qawlahu, konngol makko. Naam. Sabu wallahu zu karami. Naam. Allah ko joom teddungal. Naam. Wiyaama Nelaaɗo. No neltee nde. Naam. Ɓayra yumma makko e baaba makko maayi gila o suwa neleede. Naam. Ndo nelaa nde, o wurtini yumma makko e baaba makko. Naam. O ñaagii ɗumen, o haalani ɗumen. Naam. Wonde ko rasul. Naam. Ɓeen ngoonɗini Allah. Naam. Limaamu Suyuti. Naam. Wi ɗum ɗo. Woto wi aɗa firta haala ka. Naam. Sabu Allah alaa ka ronki. Naam. O wi li anna rabbaka. Naam. Sabu joomi. Ma bil ajzi, wonaa donkal. Naam. Muttasifun, mo sifre. Naam. Allah wiɗa ko donkoowo huunde. Wa za, wurtinde ko woodno. Naam. Akhaffu, kañum ɓuri hoyɓude. Naam. Min insa'i min al adami. Naam. Huunde nde woodaano. Puɗɗa ɗum. Naam. No wayi sattude ni. A fuɗɗi ɗum. Si jeyi haa maayi. Naam. Wurtinde ɗum nde. Ɓuri newaade. Naam. Ɓuri hoybude. Naam. E fuɗɗude ko woodaano. Naam. Eyi, mbatten en hakkillaaji. Naam. A nanii dey? Naam. Sabu Allah wiya Qur'aana. Naam. Wa huwa alladhi yabda'ul khalqa. Naam. Summa yu'iduhu. Naam. Wa huwa ahwanu alayhi. Naam. Wa huwa. Naam. Wurtinde. Naam. Ko woodno. Ɗum ɓuri hoybude e Allah. Naam. Wa lahul masalul a'la. Naam. Mbatten en hakkille. Naam. Wa ummu Aymana. Naam. Oɗo korɗo noon. Ba'dal ummi, ɓaawo yummiraaɗo o. Naam. Tahmiluhu, kanko rondi Nelaaɗo. Naam. Li jaddihi, o nawan ɗum taanum. Naam. Shaybatul Hamdi. Ay, nden noon maayi. Naam. Nden yummiraaɗo maayi. Naam. Kanko korɗo o ƴetti Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. O nawan ɗum Abdul Muttalib. Naam. Arida jarlaaɗo al azimi mawɗo. Naam. Al azim bi maana azim. Ɗum faandaa heen. Naam. Fi sabi'il ami. Naam. Ko hitaande makko jeeɗiɗiɓiri. Naam. Wal haadi, peewɗo o won Nelaaɗo. Naam. Ataahu bihi, are Makka. Naam. Wa yaa lahu, yaa ko woodini. Naam. Ramadun. Ñaw gite. Naam. Fi siddati, cettugol al alami. Naam. Anndi Nelaaɗo ko gorko jooɗo. Naam. A nanii de? Ko ɓuttu gite. Daneejo. Naam. Gite ɗe ko daneeje, kadi ɓutti. A nanii de? Naam. Ɗum waɗi noon si ñaw gite yani heen. Naam. Muusa. O ñawi gite. Naam. Aarabeeɓe cafriima. Naam. Nde o ronki sellude. Naam. Ɗemngal de makko. Haɓe kaalnii mbo waajo goɗɗo. Naam. Ene woodi, on ene yaaru ɗum ɗo. Naam. Affaire gite ñawɗe. Nanii de? Ɓe ƴetti maana, o ƴetti, Naam. o nawi mbo. Naam. A nanii de? Wa qad shafa ala yadayhi khalqun kathirun. Naam. Tagoore heewnde, o safri ɗum. Naam. Fa dhahaba bihi jadduhu ila dhalika rahib. Naam. O nawi mbo to labbe o to. Naam. O haalani on. Nden labbe o yii mbo. Naam. Naati, nden sowi mo artan, dogi naati suudu muɗum. Naam. Ɓufti, ɓoorni comci moƴƴi, Naam. fewndi hoore mum haa feewi, jaɓɓi. Naam. O nanii de? Naam. O yaltini kayit. Naam. Omo jiima kayit o, omo ƴeewa Annabi sallallahu alaihi wasallam, Naam. omo ƴeewa kayit o. Naam. Sabu won ko nanno e nande ngel ɗo cukalel. Naam. O woni e ƴeewde. Naam. O wi wallahi, o haala e hoore makko, wallahu khatim, wallahi oɗo khatimun nabiyyin. Naam. Oɗo woni timmoode annabaaɓe. Naam. O wi mbo Abdul Muttalib, mbaɗa ko ñawɗo gite? Naam. O wi ko ñawɗo kay. Te min ndonki ɗum. Naam. O wi safaara makko koye makko wondi. Naam. Dawa'uhu riquhu. Ittu tuuji makko ɗe mbaɗa e gite ɗe o sellat. Naam. Ko to. Naam. A nani de? Naam. A nani de, hudi woni o nawa. Naam. Ila rahibin fewde labbe. Naam. Ɗibbin taw ko docteur. Naam. Ɗabbin taw ko docteur. Naam. Yaqulu lahu, on wi. Naam. Dawa'uhu, safaara makko. Naam. Riquhu, ko tuuti makko. Naam. Farji ilal harami. Naam. Waɗ feere njawta, nawtamo. Naam. Nawtumbo. Sabu ngaan saha, Naam. Yahudiyankooɓe ene njiilo Annabi tan. Naam. Ene nganndi ko garoowo. Naam. Kono kala ɗo ɓe njii mbo, ene waawi wooda ko ɓe mbonni. Naam. A nanii de? Naam. Nden o waɗi ni. Naam. Labbe o wii mbo. Labbe o wii mbo Abdul Muttalib. Naam. Ay ko cafranmi ko tagoore nde. Naam. Kanko oɗo jokkortoomi. Naam. Kala mbeɗa safra. Naam. O indi makko kalanmi, Naam. mo jokkoroo mbo, mi sellin tagoore nde fof. Naam. Eeyi, aɗa anndi noon ɗum ko goɗɗum. Naam. O wi wal jaddu noon, Naam. taaniraaɗo o, fil aami hitaande, Naam. yamshi omo yaha, Naam. libni Zi Yazani, Naam. biyeteeɗo Ibnu Zi Yazan. Naam. O yehi to oon, Naam. oon wiyetee ko Sayfu Ibnu Zi Yazan. Naam. Annden kaalin Yaman, Abraha heɓi ɗum. A nanii de? Naam. Kanko oɗo Ibnu Zi Yazan, Naam. kanko o jeyaaka Éthiopie. Naam. C'est-à-dire ko Abraha en mbayi kono ko waɗɓe colonisé nokku janan ni. Naam. Ɓay gaa ɓe njeyaa. Naam. Jooni noon, Ibnu Zey nden, Sayfu oɗo nden yehi haa Saɓuri. Naam. Kañum yehi to Ruum. Naam. Ñaagi yo mballu ɗum, mbele mo yaltin toon Éthiopie naaɓe. Naam. Ɓen ndokkaani ɓe ko yiɗi ko, Naam. o yehi to Faris. On rokki ɓe tagoore heewnde, Naam. militaire en. O ari o fii waajo o yaltin ɗumen. Naam. O ƴetti noon. Jooni nden o heɓi laamu. Ɗo Abdou Muttalib. Naam. Sabu no wayi weltaade. Ɗo kam fof keɓe Aarabeeɓe. Naam. Hankadi Aarabeeɓe keɓti nokku mumen. Naam. A nani de? Ɗo o ƴetti taaniragel ngel. Naam. O yaade e délégation timmuɗo. Naam. O yehi weltinde waajo e laamu ngu. Naam. A nani de? Ɗum woni wal jaddu taaniraaɗo o. Naam. Fil aami hitaande. Yamsi o yehi. Naam. Libnu Zi Yazanin. Naam. Oɗo wiyetee ko Sayfu. Naam. A nani de, Ibnu Zi Yazan. Naam. A nani de? Likay yuhanni'ahu. Naam. Mbel mo weltina on fil mulki e laamu. Naam. Wal imami e nguuru moƴƴo. Naam. A nani de? O yehi toon, duunaade on e laamu muɗum. Naam. Ahdaahu, ko on maanani jooni, naam, Sayfu noon, rokkiima jamman, naam, ko heewi. Wa bassarahu, naam, on weltiniima kadi, naam, bil mardiyi. Naam. Jarlaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam. On woni mardiyu. Naam. A nani de? Bi asdaqi ɓuri goonɗude, naam, alqawli konngol, naam, sidqan goonɗugol, naam, gayri muttahamingol tuumataake. Naam. Nden en ngare on. On bismi délégation o. Naam. Waɗi ɓe suudu yejjitiiɓe ɗon ma won lewru. Naam. Eɓen ñaama, eɓen njara. Naam. Ko laamu woni ɗon. Ndeke on suutoriiɓe. Naam. Noddi Abdou Moutalib. Naam. E nder ko noddi ko Abdou Moutalib. Naam. O anndini min noon. Won ko Allah hollimi. Naam. E defte ɗo min mofti. Naam. Mawɓe amen ɗacci ɗo. Mi yii cukalel no jogori arde aakhiru zaman. Naam. Kanko woni nabiyyo o. Ma woni mo jibini ko ɓooytaani. Naam. Walla o jibinaama. Naam. Te ko an woni taani. Naam. A nani de? Naam. Yo. O wi ko an woni taani. Naam. Woni o bassarahu bil mardi. Naam. O weltiniri mo bil mardi. Naam. Ndo qissa o no juuti. Naam. Ɗo yahanno ɗo artanno pop. Naam. O teddini ɓe. O rokki ɓe ko rokkannooɓe. Naam. Gooto heen fof o rokki hakkunde, o rokki maccuɗi 10. Naam. E ko nanndi heen. Naam. O rokki ɓe jawdi haa heewi. Naam. Kala ko rokkunooɓe, o sowi ɗum laabi 10. Naam. O rokki ɓe Abdou Moutalib. Naam. O sowi ɗum laabi 10. Naam. A nani de? Naam. Ɗum woni ko wiima, naam, ahdaahu jamman. Naam. Ahdaahu jamman. Naam. Wa bassarahu bil mardi. Naam. A nani sallallahu alayhi wa sallam. Naam. Kama gada holno wattini. Naam. Fii heen. Fii ko sana saabi o. Naam. Fii o rutti koye sana saabi o. Naam. Hitaande jeeɗiɓirde nde. Naam. Yastasqi, omo yarnino. Naam. Omo saahibo, omo wondi Annabi sallallahu alayhi wa sallam. Naam. Makka ne hokkaano feewi. O jagge junngo Annabi. Naam. Won koyɗol jeenongol. Naam. A nani dey? Wiya gorko baaɗo ni, baaɗo ni. So tawi o yarniniima, naam, ene waawi dañon ko njiɗɗon ko. Naam. Ƴeewa ko Abdou Moutalib fotata wonde. Naam. Sifo hawre e makko. O jaggi cukalel ngel. Naam. O ñaagi Allah. Naam. Haade maɓɓe tellaade, calngol ngol fof wonti ndiyam. Naam. A nani dey? Naam. Ɗum woni min ajli ru'ya. Naam. Saba koyɗol. A nani dey? Naam. E koyɗol ngol addini ɓe, naam, waɗde istisqa, naam, jarnugol ngol. Naam. A nani dey? Wa rabbi joomam, naam, waahib kañum woni dokkoowo, naam, al yutumi, al yatimeeɓe. Naam. Kono noon, yutumi ene jogii maanaaji ɗiɗi. Naam. Wa rabbi joomam, naam, waahibu kanko woni dokkoowo. Naam. Al yutumi, haaju. Naam. Yutumi, e al yatim. Naam. Tawi ko neɗɗo, baaba maayata. Naam. Tawi ko haywaan, yumma maayata. Naam. So tawi ko ndiwru, yumma e baaba fof maayata. Naam. Ɓen mbiyata al yatim. Naam. Jooni noon, Allah rokkata al yatim. Naam. Oɗo al yatim, woni Annabi sallallahu alaihi wasallam. Naam. Allah rokki ɓe, holko rokki ɓe? O rokki ɓe haaju maɓɓe. Holko woni haaju maɓɓe? Naam. Ndiyam. Naam. Ɗum waɗi noon won heen no pirti ɗum. Naam. Rabbi joomam, waahibu dokko Allah uytumi toɓo. Naam. Kono ko haaju winnda. A nani? Naam. A ɓeydo leer. Naam. A nani dey? Ama samani, naam, hitaande jeetaɓiri. Naam. O yawte jeeɗiɓiri. Jeetaɓiri. Naam. Wafatul jaddi. Naam. Taaniraaɗo maayi. Abdou Moutalib. Naam. Sallallahu alaihi wasallam, caɗeele fof o dañi. A nani dey? Za hanamin. Naam. Za hanami. Naam. Hanam, men ñanngo yees, naam, mirbadal hanami. Naam. Ɗum ko tandarma, naam, gerngal tandarma, wiyetee hanami. Naam. Kono ɗo, faandaa ɗo haa o ko 5, naam, nun ko 50, naam, mim ko 40, naam, won 95. Naam. Won za hanamin o. Naam. Wa hatimin. Naam. Noon ne kay, naam, e Hatim oɗo, naam, e Anu Sarwana, naam, zil karami joom teddungal. Naam. A nani dey? Ɓeeɗo fof koye oɗo jamaanu maayi. Naam. Naam. Fiihi, koye amu samani. Naam. Gada woni ko wattindi, naam, li janabi e bannge, naam, al ammi bappaani, naam, on woni Abdou Manaf. Naam. Abdou Manaf. Oɗo woni Abi Talib. Naam. Min wasiyati koye wasiya. Naam. Jaddin taaniraaɗo. Naam. Musfiqin korsinɗo. Naam. Rahimi jurumotooɗo. Naam. A nani? O wi, o noddi, nden o hortiima. Hanka jaate duuɓi 90. Naam. On hortiima. O noddi Abi Talib. Naam. Abi Talib e baamum Annabi, naam, njiɗi yumma e baaba. Naam. O ƴetti junngo Annabi, o fawi ɗum e Abi Talib. Naam. O totti ɗum Abi Talib. Naam. Yo nehma. O wasiyii mo ɗum. A nani de? Naam. Naam. Fi hubbihi, naam, koye hubbu makko. Naam. Haa o ko jeetati. Naam. Ba o ko cowaaɗo. Naam. Ko musaddad. Naam. Mudaaf. A nani de? Naam. Wona ko 12. Naam. Ɗo Nelaaɗo dañi duuɓi 12. Naam. Fi hubbihi, koye 12 makko. Naam. Ammuhu, bappaani makko. Naam. Qad raha, yehi, ma'ahu, wondude e makko, ila Shami. Naam. Omo yaari duuɓi 12. Naam. Baabiraaɗo o. Naam. Won bappaani o, jaggi junngo makko. Naam. Ene yaha, ene juloyo, yaade e makko. Naam. Bi an balagha Busra, naam, zaway isami. Naam. Haa ɓe njetti nokku ene wiyee Busra. Naam. Busra. Nayi? Naam. Eey. Ngara e Busra. Naam. Tawa e joomiraaɓe isami ndeenka. Naam. A nanii de? Haa ɓe njetti e Busra. Naam. Lamma ra'ahum. Naam. Ndeen o yii ɓe. Naam. Bahira. Ndeen yii ɓe Bahira. Naam. Labbe gooto no wonnoo to. Naam. Sooyni ɓe ɓe ngara. Naam. Qaama, o dari. Yukrimuhum, o woni teddinde ɓe. Naam. Wa kaana, o laatiima. Naam. Laysa, o laataaki. Naam. Yubaali, omo woƴe. Naam. Fi mururihim, e birtugol maɓɓe. Ñande fof, seteeji ngummo toon Arabie Saoudite, naam, mbirto mbo ƴeewata tanum men. Naam. Kono ngol ɗo laawol, o sooyni waajiɓe ɓe ngara. Naam. Maanaa ni jooni? Naam. Naam. O teddini ɓe. O waɗi ñaɓɓeele. Naam. Haa heewi. O invité ɓe. Naam. Ene invité ɓe. Naam. Nelaaɗo ɓuri famɗude seeɗa. Takhallafa al badru. Naam. Nelaaɗo heddi, lundi annabi anhum ga maɓɓe fi riyalihim. Naam. Ɗi dimle maɓɓe ngonto, naam, Nelaaɗo heddi toon, naam, yimɓe fof naati nder. A nani de? Naam. Kono kanko, mbo yilto o, naam, kañum woni keddiiɗo toon. Naam. A nani de? Fa qaala, o wi, naam, on ngardi. Ɓe mbi, minen kay heddi tan cuuɗi tokosel, en to hedde bagage amen, on ngarda. Naam. O wi, fad'u, naam, noddeemo. Fa takhlif, naam, lunndaade. Ɗum kay lam yakuni, foccitaako, ɗum kay wattaake. Ngaddeemo. Naam. Fa qaama minhum, naam, ummi e maɓɓe fatan sagata. Naam. Oɗo wiyaama ko Haris bun Abdul Muttalib. Naam. Haris bun Abdul Muttalib. Naam. Oɗo, kañum e bammakko jiɗi baaba. On, naam, yahu, yehdi makko muhtadinan, naam, mo nafiiɗa, naam, o jaggi Annabi sallallahu alaihi wasallam, naam, wa qailan, o wi, inna dha, ay ɗum ɗo, enen fof renndude ngaddanen en ñaɓɓeele, naam, enen ñaama, accen maana ni jooni ɓii Abdullahi, naam, won toyde, ñaamaani hay huunde, naam, ɗum de lu'umun, naam, ko ɗum jaaseende. Naam. Naam. Ma al qasami foti ko jaaseende tan. Naam. Dana, waɗaaka barke. Naam. Jooni noon, naam, o addoya. Naam. Kanko maana ni jooni, naam, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Naam. Won wiiɓe ko Abu Bakri, naam, kañum addi yimɓe. Naam. Ceerno o wi, muallif o wi, naam, Abu Bakri, so tawi waɗi wi Nelaaɗo wiya yo gardu kaake ɗe. Naam. Sababu kanko ɓuri famɗude duuɓi. Naam. Omo yarate ko 12 ans. Abu Bakri tawi nen ɗo. Abu Bakri kanko hecci ɗum duuɓi ɗi. Naam. Ɗum noon Abu Bakri foti gardude. Naam. Walla wonaa Abu Bakri. Ko Haris e hoore mum tan. Naam. Kañum wonnoo. Hannde luuri seerenɓe tan. Naam. A nani de. Lamma ra'ahu, nde yiimo. Naam. Bahira, oɗo labbe. Naam. Qaama, o dari, yalhazuhu. Naam. Qaama, o waɗi. Naam. Yaj'alu, naam, ja'ala yalhazuhu. Naam. Ja'ala yalhazuhu. Naam. O woni e ƴeewde Annabi. Naam. Lahazan, leƴƴanɗe. Shadidan, cattuɗe. Naam. Wa nazaran, omo ƴeewa. Naam. Ila imami. Feewde ma, maana ni jooni. Naam. Alhaali Annabi sallallahu alaihi wasallam. Naam. O woni e ƴeewde Annabi. Nelaaɗo nen ara. Naam. No wonde maana baamum. Maana ni jooni. Naam. Wa qaama, o dari. Naam. Yas'aluhu, omo naamno Annabi. Naam. Nden yimɓe ñaami haa ngasni. Yimɓe mbayi lunciiɓe seeɗa. Naam. O telde Annabi. Naam. Omo naamno Nelaaɗo. Saɗɗaano. No leldotoɗa. Naam. Ko keewɗa ɓoornaade. Naam. Keewɗa, omo naamno Annabi. Naam. Ko haalata ko, won ko anndi. Naam. Won ko janngi. Nelaaɗo kala ko haali, naam, ɗum woni e deftere makko o janngi ko. Naam. O yannaama, oɗo woni waajo. A nani de? Naam. O haalni ɓe kadi. Naam. O wi becce ma ɗe, won ko woni toon. Naam. Khatim tampo annabaagal nen toon. Nelaaɗo huncini ɓe cukalel. Naam. O holli mo ɗum. Naam. A nani de? Naam. Kanko kam o yannaama. Naam. Wa qaama, o dari, yas'aluhu, omo naamno Annabi. Naam. Wal badru, lewru ndu, sayyiduna, kalif meɗen. Naam. Yuniru, omo nuurɗa, tilka dayaaji, ɗeen ma niɓɓe, ghayra muhtanimi. Naam. Ghayra mu'tatimi, wonaa neeɓɗo. Naam. Ghayra mu'tatimi, naam, o wonaa neeɓɗo. Naam. A nani de? Lamma tahaqqaqa, naam, ndeen o haɓuɓini, naam, ma qad zanna, ko sikkanno ko. Naam. Qaala, o wi li ammihi, e bappaañ makko. Naam. Ndeen o yananaama ko oɗo woni khatimin nabiyyin. Naam. O wi irdud anhu, naam, nawtu mo. Fa ahlul makri, naam, yimɓe hodo. Naam. Fi himami. Eɓe ne himmi fewjande mo. Naam. Nawtu mo law, hade Yahuudiyankooɓe fewnitaade makko. Naam. Mbina mbara mo. Naam. Wiyaama ɗoon automatiquement, naam, o ƴeewi won yimɓe nen toon. Naam. A nani de? Naam. O totti ɗumen, naam, yo nawtu Annabi sallallahu alaihi wasallam. Naam. Eey. A nani de? Naam. Ɗum no wo ɓul wi. Naam. Lamma tahaqqaqa. Naam. Ndeen o haɓuɓini. Naam. Ma qad zanna, ko jikkunoo ko. Naam. Qaala li ammihi, urdud anhu fa ahlul makri fi himami. Naam. Wo ɓul wi Zubayrun. Naam. Zubayru. Wa Abbasu. Naam. Zubayru ko baam makko. Abbas, naam, ko baam makko, naam, ila Yamani. Naam. Ɓeeɗo njaade makko. Naam. Sara bihi eɓe njaade makko. Naam. Ama jiidin. Naam. Hitaande jiid. Naam. Jiim ko tati. Naam. Yaa ko 10. Del ko nayi. Naam. 17. Naam. Ama jiidin. Naam. Ama jiidin. Naam. O wi udda. Naam. Ya limtu. Fiilu amrin woni ɗon. Naam. Uddu mina ta'didi, ya limtu. Naam. Wahtakimi, ya ñeeñu. Naam. A nani? Naam. Eey. A nani de? Naam. Khayrul wara. Naam. Ɓurɗo moƴƴude e winndere nde. Naam. Saahidun, on woni ceediiɗo. Naam. Yawmal fijar. Naam. Yawmal fijar, ko fitina wonno, naam, hakkunde qabaa'il Qurayshi, naam, e won qabaa'iluuji. Naam. Omo tawa ñande heen. Lahu 21. Naam. Omo dañi duuɓi 21. Naam. Aman hitaande, naam, laysa ko mbaroodi, naam, mustadami wolde. Naam. A nani dey? Kanko annabi, naam, ñande heen, kanko fewnanno kuri ɗe, naam, omo totta mana wappañeeɓe ɓe, naam, kañum en na kaɓe. Naam. Ko kuri noon, kuri laañi. Naam. Laañi wona pellaaji. Wa hakaza hono ndaani, naam, wonde yawmul fijar omo tawa, naam, omo yaara duuɓi 20. Naam. Wa hakaza honni, shahida seedi mala haadi won Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, naam, ash-shafi'u lana, tefanoowo men o, naam, o tawaama kadi ko wiyetee hilful fuduli. Naam. Alladhi, on hilfu, naam, min asrafi ɓurɗo teddude, naam, azimami aadiiji. Naam. Oɗo kadi, kamɓe maana won waaji gooto, naam, o wi inna ibna Jud'ana, naam, Abdullahi ibnu Jud'ana, naam, kana al hilfu, oɗo batu, naam, waɗno ko manzilahu galle makko. Naam. Bi matli sabu juutnugol, naam, daynin ñamaandi, naam, al yamani, yamaniyanke, naam, mun si e woni puɗɗuɗo kalimi haala. Naam. Won waaji gooto gaddunoɗo marchandise mum, ƴeewe yontaaɓe ɓe, naam, waajo saliima yoɓde. Naam. O wulliti, jooni noon kamɓe Quraysiyankooɓe, naam, eɓe ngaadindiri e koye maɓɓe. Ɓe mbii hankadi, naam, enen mballa. Kala garɗo ɗo e wuro ngo tooña, naam, enen keede bannge mum mballen ɗum. Naam. Hay mo jeyaaki e wuro ngo. Mi haalani noon jeyaaɗo e wuro ngo. Sallallahu alaihi wasallam ni welte oɗo batu. Naam. O wi oɗo alaa ko jarnani wiya ɗum. A nani de? Naam. Woni hilful fuduli. Naam. Eey. Naam. Nani dey? Naam. Wa ama 25. Naam. Hitaande 25. Naam. Arruju ila Sami. Naam. O dañi duuɓi 25. Naam. O rutti kadi Sam. Naam. Eey. Naam. Nani kaalin ɗo dañi 12. Naam. Wona o yehi toon. Jooni noon ko 25. Naam. Wa Maysaratun ɗo, naam, omo wonde maccuɗo. Naam. Yummen Khadija. Naam. Fi khidmati liggangol, naam, e liggey alkarami tedduɗo. Naam. A nani de? Naam. Abdou Muttalib. Naam. Abi Talib. Naam. Ko es. Kono ko miskiin. Naam. E kanko woni annabi. Naam. Caɗeele dañi am. Naam. O noddi annabi sallallahu alaihi wasallam. Naam. O wi Nelaaɗo, njiɗmi ko njahaata Khadija. Naam. Omo yoɓa worɓe, nawnaba marchandise nokku Sham. Naam. Cooda toon kadi marchandise, ngadda njeeya ɗo. Te won noon no waɗranta ɓe. Enen aduna yettii meɗen. Naam. Te ɓayri wuro ngo fof koko hawri, wonde ka moƴƴo, te ka koolaaɗo. Aan on foti soklude mo. Naam. Nelaaɗo wi ene waawi o nodda mi. O wi kulmi koto goɗɗo heɗaade mo. Nelaaɗo wiyani hay hunde jooɗi haa ɓooyi seeɗa. Naam. Information o yette Khadija. Naam. Khadija Nelaaɗo. Naam. O wi min mi anndaano wonde aɗa sokli ɗum ɗo. Aɗa nawna marchandise o. Naam. Kala ko joɓannoomi neɗɗo, mi sowan ma ɗum. Nelaaɗo wi jaɓi. Naam. O waddi Nelaaɗo e maccuɗo makko. O wi maccuɗo o, kala ko wii ma, naam, o ɗum ɗo, jaɓtan. Naam. Kala ko njiiɗa, sa arti kalna. Naam. Eey. Ɗum woni noon, o wi, wa Maysaratun fi khidmatil karami. Naam. Eey, Maysara maccuɗo o wiyetee. Naam. Ra'a o yii, kanko maccuɗo al ajaa'iba kaawisaaji. Naam. Irkha'u tellindi, naam, walla juurtugol, al ghusuni cati, naam, lahu wonande mo. Naam. Sallallahu alayhi wa sallam. Idlaluhu, naam, o wi cati. So ɓe njooɗiima e ɓuuɓri, Nelaaɗo en jooɗe naange, naam, lekki ki wooñoto. Naam. A nani de? Ɓuuɓri ndi hette makko. So ɓe njaha kede nguli, naam, maleykeeji ɗi telloto, maana ni ɗowdi namba. Naam. A nani de? Naam. Idlaluhu ɗowdineede ma. Naam. Fistidaadi cettugol, naam, alharri nguleeki, naam, bir rakami e ruuldi. Naam. Ruuldi. Ruuldi jiimata e makko. Naam. A nani de? Aha. Naam. A nani de? Qad isra'abba. Naam. Sooyniima. Isra'abba bi maana madda unqahu. Naam. Madda unqo neɗɗo sen sooyno. Naam. E ko waddi ni. Naam. Yettiti daande mum. Naam. Ɗum ɗon isra'abba o. Naam. Ilayhi rahibun. Naam. Oɗo rahib, huwa rahib o, naam, wiyetee ko Nastur. Naam. Noon o wiyetee. Nden o sooyniima annabi naara. Naam. O sooyniima ruulde ne jiimi e annabi. Naam. Omo anndi o wonaa neɗɗo balle fuuji. Naam. Aha. Yaqulu o wi, naam, nabiyyun ngannde dey annabi. Naam. Jaa ari. A nani dey? Naam. Jaa o addi ke bil umami e sari keso. Ngannde annabi oɗo, maana ne jooni, o woni koye arde. Sallallahu alayhi wa sallam. A nani de? Nani de? Eyi, ɗum ɗo, eyi, o yii ne, sallallahu alayhi wa sallam kadi, wiyaama fi ba'di riwayat, nazala Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam tahta sajaratin yabisatin. O jooɗiima e les lekki njoorki kos. Nakhara uduha, leɗɗe mum njehi haa puɗɗiima rappude. Falatma'anna tahtaha, nden o hiɓɓindiima les muɗum. Ikhdarrat, lekki ki hecciɗi. Wa nawwarat, waɗi pusi. Wa sawsaba ma hawlaha. Woni ko seraaji makko, huɗo minal usbi. Wa sawsaba ko huɗo, huɗo fuɗi seraaji ɗi. Lekki ki maana ni jooni, ma hawlaha wa ayna samaruha. Ɓesnooje e ɓenndi. Wa dallat aghsanuha, cate ɗe njiimi annabi. Tarifu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Ɗum kawis Allah. Ɗum ko kawis Allah. Kawis Allah. Nden noon kanko Maysara nden o arti. O arti annabi, Khadija. O haalani ɗum ko Allah holli ɓe laawol ngol. Wonde waajo wona balɗe puli. Kan kam o najji tan. Nelaaɗo noddi, maana Khadija noddi Nelaaɗo. O teddini Nelaaɗo, o rokki ɗum ko rokkanno. Haa ɓuri ki ɗaminno ko. Neɗɗo, Nelaaɗo dañi ɗum. A nani de? Jooni noon, hankadi, Khadija ene jogii musidɗo mum, ene wiyee Nafisa. O wi Nafisa, njiɗmi njahata e Muhammadu. A nani de? Wonde ƴeewen mbel mo resam. Ay, kan way hulɓinadde. E joom haqqille, e neɗɗo jogiiɗo haqqille, haalata haaju muɗum. Dewgal ngal noon, janngo kaalten ɗum. Wona hannde, inchallah. Fati salatul fati. Bisimilla.